ها كل يوم ربنا في شعاني واليوم أبدا شعنه ذا شاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe saktere men Dakar FM, min camni on goto kala inde muɗum e yettode muɗum e yewtere man wiyetede ando hoorema ɗo e saktere men Dakar FM mo Medina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin, en jetti Allah no feewi, en jetti Allah no feewi, en jetti kadi ceerno meɗen ceerno Alaji Ahmad Tidiani Ba khalifa tedduɗo Medina Gounass e ñagonomo Allah juutde balɗe battagne moƴƴe kanko miñi ko ceerno Ibnu Umar ceerno e dendagal sahabaɓe makko e dendagal waldi makko e diina o e sunna o e jokkere ennamde en camnima no feewi dendagal dilloɓe e saktir on Dakar FM e gardugol Alaji Abou Ndiaye Alaji Bachir Ɓan e dendagal walidi mabɓe kamɓe kala eɗen camnaɓe juuroɓe no feewi no feewi e jamma hande o walla ñalawma hande o eɗen jogui weltare mawde no feewi ardude e nder yewtere nde goto e jinna meɗen sarif meɗen sehil meɗen habib meɗen taw ko gongira gonga jinnaɗo men ceerno Sarif mo Seydou Haydara mo ganduɗa bandiraɓe kala ene gooɗe yiidamo ene gooɗe nande sawto makko labtugo barkingo ngo nde wonno yewtere makko walla haala makko wiyete ko hetto gando paama. Ndeno kala ko haali ko gandal, kala ko haali koko naftorte, kala ko haali koko ƴetti koko ƴoogi e ceerno Alaji Mo Seydou koko ƴoogi e seeraɓe makko ɓe ganduɗa ko kañumen e ceerno gonduno, kañum e ceerno Sarif Alhassane gonduno. Tabarakalla machallah wadde sen joddiɓe makko eɗen jogori weltare no feewi, eɗen jogo coftal no feewi no feewi no feewi. Eɗo men ñalawma alet en hawri e sappo goo lewru men août yettade ujunaji ɗe nogas leyyi. Ceen Sarif bandiraɓe kolliri kaɓatama karatama kono kadi kastata yebdema, kastata kadi yiidema ndewnoɓe jogi hen weltare mawde no feewi. Kala ko kalɗa ko nafoore mere mere. En jetti karalla men Adnan Thiam mo ganduɗa dayman jaado men nder jewte ɗe eɗen jettamo no feewi, eɗen jarama han hande ni. Ceen Sarif Mo Seydou, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ceerno Ahmad Sambalo min mi ruttima salminanuɗo e ziyara o e dendagal alniyaji ma moƴƴi ɗi pandaniɗa dental ngal. Alhamdulillahi rabbil alamina, miɗen salmina musidɗo ma one kadi Adnan Thiam e dendagal musidɓe meɗen heɗotoɓe hettotoɓe e heeɗiɓe e faamoɓe e famnoɓe e famtintintoɓe ha pamna faamoɓe woɓɓe. Eɗen calminane kadi musidɗo men e sehel meɗen o Elhaji Abou Ndiaye, eɗen jewnimo no feewi kanko Elhaji Bachir Ɓan e dendagal Bayel Mbaye en dendagal heddiɓe élément ji ɗi fof mi ɗaccani hay goto. Alhamdulillahi rabbil alamina, ene wayno onon fof élément ji ɗi ko on peɗeli amen. Neɗɗo noon siftorta feɗende wotoro woppa keddiɗi ɗi, ɗum waɗi min jejjitani hay batte. Ala kulli halin, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ahmad Sambalo mi weltanimama hande kadi e garangal ma ɗo e oɗo ma ziyara e oɗo subaka mo ganduɗa ko gorru min mbiyata ɗum ko buulo danejo. Alhamdulillahi rabbil alamina, en jetti Allah, eɗen juuro ceerno men khalifa men jokkorgal men wasila men faade Allah ceerno men ceerno Ahmad Tijani Ba radiyallahu taala anhu. Ko hono noon ceerno men ceerno Mouhammad Alhaji Ibnu Umar Ba giɗo am aduna e lahara, kanko dendagal ɓesguji mabɓe ɗi fofof min ɗaccani hay goto, min juurimaɓe, min ɓeyditorimaɓe. E ala kulli halin, alhamdulillahi Ahmad Sambalo, Allahu tabaraka wa taala ko neɗɗo mawɗo, o suɓanima en e o suɓani en, o suɓi en, o totti en. Ɗum eɗen jettiramo ɗum kanko Allahu tabaraka wa taala. E gueɗel ɗimmel ngel nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi saɗa janga alqur'ana, kanko o refti e aayi alqur'ana o fa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min alcheytani rajim. So tawi aɗa janga alqur'ana ya wi a'udhu billahi min alcheytani rajim. Enenne kadi seɗen jewta yewtere ceerno men Sidi Elhaji Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu. Neɗɗo Allah poɗɗoni mo Allah fonnini, mo nelaɗo Allah fonnini, mo Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu holorini fonnini. Eɗen kaani wadde hen wujade. Fulɓe ina mbi'a laaldi
لضرب المثال مثلا مثال كان سيدي الحاج محمد سعيد omo jogoyno jaggidiɓe tiɗɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo mbiyata ko sahabaɓe ala ko jaggiɗɓe e makko dongal ngal Allah rowani mo ngal ko wayno ceerno men ceerno Ahmad Boyinaji radiyallahu ta'ala anhu ceerno men ceerno Abdourahmane Banaji radiyallahu ta'ala anhu ceerno men ceerno Alpha Ibrahima Kanel radiyallahu ta'ala anhu ceerno men ceerno Tahiru Ngijilon radiyallahu ta'ala anhu ceerno men ceerno Ali Ngijilon e ceerno men ceerno Ali Bokki Jawe e ceerno men ceerno Mouhammad Lamine Kay Heydi radiyallahu ta'ala anhum jami'an ɓeɗo fof ko rondidiɓe e makko ko jaggidiɓe e makko ɗum waɗi miɗo wiya neɗɗo sone fonno darde ƴeewa ɓeɗo inɗe ɓeɗo tan inɗe ɗe koko barkinorte ko wayno joni sa ƴeewi ɗo joni ceerno amen ceerno Ahmad Tidiane Fass radiyallahu ta'ala anhu ceerno Ahmad Tidiane Fass jangini ko suufiyanke ko pewɗo pewnowo sa ƴeewi ceerno Abou Baba sa ƴeewi ceerno Abdoullahi Ba sa ƴeewi ceerno Mouhamadoul Ali Dia Kolda sa ƴeewi ceerno Ahmad Samba Ba Cikkitte sa ƴeewi ceerno Abdoul Ba Cikkitte sa ƴeewi ceerno Yero Ba sa ƴeewi ceerno Ahmad Yassar Diallo ceerno Alhassan Diallo Hudallahi e ceerno Sada Diallo en e ceerno Mouhammad Sahiru Diallo en e ceerno Ibrahima Buwaro en Wadiyatullahi e ceerno Mahmoudou Dia Lenkering en ceerno Mouhammad Ibrahima Dem en ceerno Souleymane Dem en Tamba ceerno Mahmoud Dem Kafrine Ɓulel ceerno Sada Dem en Dulumaji ceerno Mahmoud Dem goɗɗo on nana Dakar sa ƴeewi ceerno Alhassan Dia e ceerno Mouhammad Makka Dia e ceerno Adama Dia ceerno Hadi Diallo ceerno Bachirou Diallo ceerno Tidiane Sadiq Diallo ceerno Cheikhina Younus Diallo ceerno Souleymane Salmana Lenkering ceerno Alpha Diallo Lenkering ceerno Abdoullahi Diallo Lenkering ƴeewa ceerno Mouhamadoul Bachir Sall ceerno Mouhamadoul Mountaga Sall ceerno Mouhamadou Nourou Sall ceerno Alkasim Baro ceerno Moussa Baro ceerno Alhaji Baro e ceerno Mouhammad Keba Jeete e ganduɗa ɓeɗo ɓe fof min mi seedoriɓe guite am ko hono noon ceerno Ahmadou Bayal Salalatu hono noon Alhaji Mahmoudou Dia Gawol Alhaji Ibrahima Gueye Dondu ceerno Ahmad Saïdou Bobouli ceerno Ousmane Fondou Ba e ceerno Abou Baba Ba Nane e ceerno Moussa Baro kadalika e ceerno Ousmane Sow e ceerno Mouhammad Mahmoud Ba e Alhaji Saïdou Kane e ceerno Ahmad Thiam e ceerno Aliou Sow e ceerno Hamidou Thiel ceerno Bocar Sow e ceerno Oumar Tafsir ceerno Mouhammad An Souray Alhaji Ndongo en ceerno Abdoul Aziz Dia en ceerno Abdoul Kadri en Alhaji Hambaliyu en Alhaji Mouhammad Alpha en ceerno Alhaji Taslima en ceerno Alhaji Racine en ceerno Djibi Sall en a tawat ɗum ɗo tan ina wawi yonde ko eɗen puɗɗoro ina jeeya hen e ɓen ɗon ne kadi e ceerno Alpha Ishaqa Niang e ceerno Alpha mawɗo Dawol e Oumar Abdou Samad e Baba Issa Diallo e Boubou Sy e ceerno Ahmad Djeewo joni noon tawde en gasnata ɗum en mbawa ɗum gasnude ko adi hunde fof haade en yettoyade e suka e Madina ɓe eɗen mbawi fuɗɗade ɗo gure ɗe ha hande en gasnani gure ɗe ɗo noon ɗo Daalu Jati ɗo sa yalti ɗo gadatoɗa yettade ko Ɗaybatu fuɗɗoro ɗen kadi Ɗaybatu ganden ko wonno Ɗaybatu assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa rahmatuhu wa khayratuhu kanko Sidi El Hadji Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu goram nde wonno o anniyani hoore makko ko ɗum anniyani julɓe fof ko waɗi Madina ko ɗum o waɗanno e gure ɗe o waɗi gure ɗe tarti Madina beele ɗe mbayano Madina wayni hayso wonano Madina wayni mbayano wayni noon Ɗaybatu ko nokku mo gandanɗa hoore ma waɗɗani Madina ko hedde kiloji 6 ha 9 e Ɗaybata ngoɗo wuro ina wayno ko kango woni tataɓo ceerno adi sincude ko ayno maadi refti hen ko Wadiyatullahi to Bajarto refti hen ko kango Ɗaybata ngoɗo noon sinca ko 1942 e sincanano ɗum to haqiqa ko ceerno Mouhammad Almoudou o yettete ko Balde lasli makko ko San Kolla neɗɗo ceerno noon daiman sona sincanno wuro neɗɗo o Almoudou o ko ni wiyete
woda kadi sahaba makko ɓe ko ni ɓe mbiyete ko sababu nde ɓen ɗon taki ceerno hokkiɓe on ɗon neɗɗo pewɗo ballodirowo e maɓɓe ɗum waɗi noon sidil haji Hamad Saïd itti o ceerno Mouhamadou Almoudo mo ganduɗa lasle mum ko Sankolla e sinccanimo ɗaybata en 1942 ɗum no adi sincegol Darul Hijrati en e Madina Touwat en fof e Misra en fof taw noon kanko ceerno Mouhamadou Almoudo o wonduno ko e ceerno Mouhamadou Hadi e Abdoullahi Mori e Mamadou Paate ko ɓeɗo tato wonno sababu nde sincede ɗaybatu e ceerno Mouhamadou Almoudo noon ko neɗɗo suufiyanke min moɗo andimo hay min o jangini kam alhamdulillahi rabbil alamina o woni ɗon duuɓi jonɗi eyyi o wondi e maɓɓe duuɓi 11 o natti koto Madina to taw omo safro toon kanko ceerno Mouhamadou Almoudo omo jogino ɓiɓɓe makko ko ɓurno e doole e ɓiɓɓe makko ko worɓe omo jogino Ahmad Tijani omo jogino Ibn Omar e Mouhamad Siradio e Mouhamad Ali e Mouhamad Lamine e ceerno Hamme o woni ɗo ngo wuro ɗo duuɓi 22 ɗin duuɓi 22 noon tawi o wonino to Madina Pakkan to duuɓi 2 o wondi e maɓɓe toon duuɓi 2 ko adinde Taybata sincete nde wonno o yii e maɓɓe o heftiniɓe ko heftini ko habri ceerno ɗum waɗi ceerno hankadi sincanimo ɗaybatu waddimo e ɓeeɗo o woni toon kanko ceerno Mouhamadou Almoudo ha Allah waɗi kanko ne rafi heftimo o yeehi Madina o natti toon to Madina e kanko ne ceerno Mouhamadou Almoudo o jokkodirino e musidɓe makko Waali Ba Kunda to Engele to e ko ɓen ɗon woni kawiraɓe kawuji suka e makko ɓe eyyi kanko noon ceerno Mouhamadou Almoudo caggal nden o natti lomtima ɗon ko ceerno Moussa noon woni mbiyannomo nane o woni ɗon ɗo ɗaybatu duuɓi 11 kanko ceerno Moussa wañ lasli makko ko halayɓe ɓogge to Mauritanie to o wondi e maɓɓe ɗi duuɓi 11 kanko ne kadi ceerno Moussa ko neɗɗo moƴƴo suufiyanke newiɗo jankinkiniɗo kamɓe fof ne kadi alhamdulillahi ceerno Ahmad Sambalo kala mbaɗa ɗaybatu wayarta Darul Hijrati balɗe ɗi fof ko Darul Hijrati e Sarif ne kadi sono yaha Madina ɗon rewata ñalla ɗon waala ɗon kanko ne kadi ko hono ni o rafa noon o nawa Madina o yehi toon to Madina Allah waɗi ha e nder ko o safroto ko o rutti o natti kanko on ko hedde duuɓi 53 en o nattiri kanko ceerno Moussa noon omo jogii suka e makko ceerno Baro e Alhaji Ahmad Tijani e Souleymane e ñande o nattata nde taw ko duuɓi 53 o yarata no mbimami ni caggal nden o natti noon lomtima ɗon e wuro he ko ceerno Sada Diallo on ne kadi ko lasli mum ko halayɓe ɓogge to Mauritanie to ceerno Sada ne kadi alhamdulillahi ko e renɓe alqur'ana jeeya moƴƴinɓe alqur'ana jeeya koye musiɓɓam no feewi o jeeya kanko ceerno Sada noon daña ko 1933 e o jangi to alqur'ana to Shinguiti e to Cheikh Abdourahmane Wullul Harshi kanko ceerno Sada ko ɗum waɗi min somi fottino e makko walla somiɗe jooɗodi e makko ko safrore tan min kaldata ko capaaro tan kanko ceerno Sada o jangi alqur'ana o moƴƴini ɗum tigi tigi koto ceerno Cheikh Abdourahmane Wullul Harshi e Sidi Mouhammad Wullul Ghulam ko ɗon o filli alluwal makko ngal o filli alluwal makko gongal to ceerno Mouhammad Lamine Wul Saïd on kadi ko gandaɗo ko nanaɗo enen fof eɗen gandi ɗum on noon Wul Saïd mo nanton o ko lasli makko ko Fondu Fuuta o ari ga ceerno men radiyallahu taala anhu kanko ceerno Sada Diallo hitande galle ceerno o hesɗintina heela watta zenge ɗum wonno ko 1958 Madinaɓe woɓɓe nan ɗo ganda ɗum ganda hitande galle o watta zenge hitande galle o watta zenge ko duuɓi ko 1958 eyyi ko ɗon o wonno kanko noon ɓiɓɓe ceerno Haadi Oya e ɓiɓɓe Mouhamad Paati ɓe fof eɓen ɗon kamɓe e tañiraɓe maɓɓe fof eɓe keddi hande e yamirore ceerno ha hande ko hen ɓe goni hakkude mum e Madina ko kiloji 9 tan walla 8 fayida kanko noon ceerno Sada omo accuno sukaɓe nani ko Cheikh Mouhamadoul Hafo e Ahmad Tijani ɓeɗo nene maɓɓe ko Rokhayatu
omo acci Mouhammad Siraju e Alhasan e ceerno Hamme e Ibn Omar e Mouhammad ɓeɗo yummaɓe ko Aishata Thiam. Aishata nene makko ko Salamata, oɗo Aishata ɓiyi ko on ceerno Baro en ko kamɓe jiidi yumma. Kanko noon ceerno Sada o natti e 22 octobre 2006 ina wayno ñande ceerno Aminou Sy natti ko kamɓe nattiɗi. Eyo ɗum ɗo jinnomi hokkudema e gurdam ngoɗo wuro ceerno wiyete ko Taybata. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jarama ceerno Sarif Mouhamadou Seydou Haydara, machallah, alhamdulillah rabbil alamin. En nani gardendi, en nani fuɗɗode nde ɓeɗo sahabaɓe o haali nande inde maɓɓe tan e nofru muɗum ko malal mangal, alhamdulillah rabbil alamin. ɗum gadi ko weltade mawno fewi ceerno Sarif nde wonno omo andi yewtere holno fuɗɗorte, tagi o adani ɗiɗo kattari beldi sahabaɓe wadde ɓe caggal muɗum o fawti hen wuuro men ɗeyboto nanɗen ni en nani en beltima no hannirta ni. Ceerno Sarif bandiraɓe beltima sanne. Joni joni sen gimmima ɗeyboto paɗen ko tawboto ceerno Abou Dia, minen bisimilla ceerno Sarif. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi. Ina hani kadi tawde en gummima dal hijrati en dewi ɗeybata jehenne kadi e tawbatu ɗum ko Madina Pakkan tan. Tawbatu sinca ko 1977 ñande samedi. Eyi ñande hen tawbatu sincanano ɗum ɗon ko ɓen ɗon ne kadi eɗen gara joni e inɗe maɓɓe so Allah haaji wondunoɓe e ceerno Abou Dia. Ceerno Abou Dia ko kañum wonno gardiɗo ɓe ɗon, kañum ne ko dennoɗo Alqur'ana. O natti ko 1999 caggal muɗum lomtima ɗon ko ceerno Oumar Dia. O jogui musidɗo makko mo wiye Mouhammad Siraju e Mouhammad Saïd. Kanko noon ceerno Abou Dia lasli makko ko ɓogge. O natti taw omo yaara duuɓi 73. Eyi taw on sanga woni jarga wuro ngo ko adi jargade wuro ngo ko Oumar Allay. Caggal muɗum noon ko Siddi Alhasan Balde. Eyi Siddi ñande kalanmi kalɗo haala ñande lamdotonomi bindol ngol mbeɗa winda nde taw gurdam mum yarata ko duuɓi 75. Omo wuuri noon ha hande. Omo jogii ɓiɗɗo makko ina wiye Jibrilu Balde. Ɓeɗo lasli makko fof lasli maɓɓe ko Madina Pakkan. Wuro Tawbatu ngo noon ina waɗi galleji 16. Eyi ko adi fof soppude ɗon kadi leggal ko ceerno men Sidil Haji Hamad Saïd radiyallahu taala anhu e hoore mum. Leggal ngal ko leggal Dukumi nan ɗon wonno. Eyi kanko ceerno nde o soppi leggal ngal o wi o yambiri hankadi dental ngal yo soppu. Dental ngal soppi. Ɗum waɗi noon nde ɗum soppande o namdi kiloji mum hakkunde mum e Madina. Woɓɓe mbima ko 12. Kono noon nde godron o ari yetti ɗum de min tawi tan ko kiloji 10. Eyi ina jeeya noon ɓe wonduno kanko ceerno Abou Dia ko Siddi Dansa e Mouhammad Ñana e ceerno Sabali e Konko e Demba Takkoyel e Mama Samba. Ɓe kadi ko ɓattinoɓe mo no feewi ina jeeya e wondunoɓe makko kadi ceerno Souleymani Mango on kadi ko yinnoɓe Sarif Alassane no feewi jeeya on acci ɗon ɓiyum no wiye Ahmad Tijani. Ceerno Abou Dia noon kanko o jibina ko Saye. Sa ƴeewi joni kanko e ceerno Mamad Sy gonnoɗo Taraw o ko kamɓe jiidi wuro woto. Ɗum fof waɗɗani ɓogge koɓe halayɓe. O jangi Alqur'ana noon e seeremɓe heewɓe machallah tabarakallah. Kono kanko ceerno Abou Dia o moƴƴini jangde makko Alqur'ana tigi o reeni dengol moƴƴol o moƴƴini tajwid o koto ceerno Zakaria e onon gandirimo ceerno Demba Diawando Mbumba. Ko toon o heɓi allol makko temmugal ha gasi fof. Kanko on ceerno Abou Dia ko neɗɗo suufiyanko wonno. Kamɓe fof nde wonno ceerno ina andi yimɓe suɓiɓe koɓe newiɓe ko o newinoɗo no feewi jankinkiniɗo. Kanko ne o nadi ko 1999 taw omo yaara duuɓi 75. Omo acci noon ceerno Oumar e Mouhammad Siraju e Mouhammad Saïd. Kanko noon o ari e juuɗe ceerno men Sidil Haji Hamad Saïd radiyallahu taala anhu
ko 1973 fof noon en gandi gurdam makko e gurdam wuro ngo en jii kadi gurdam tawbatu kadi no wayi alhamdulillahi rabbil alamina wuro ngo ne heewi leɗɗe ɓe galɓe puɗɗima maade alhamdulillahi rabbil alamina nde ɗum ɗo wonno gurdam wuro men wiyetego tawbatu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ceerno Sharifou Mo Saydou machallah alhamdulillah rabbil alamina kala wuro haalago tan cikkarama to gon ɓuuri wongo ngo nde wonno kanji kala cincira ko Allah e nelaɗo muɗum kala woni ceerno sinci waɗa ɗon galle ceerno nanga juma o nanga guesa ceerno nanga kadi almuɓeɓe machallah wonoɓe hen ballodira e wonɓe toon ɓe ɗum ko weltare mawde no feewi. Ceerno Sharifou Mo Saydou sen gimmima tawbatu eɗen gandi karamatu waɗɗani karamatu ceerno Adama Dia bisimilla. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin ceerno Ahmad Samba Lo ha hande ko hono noon ɗa joni o wi ɗum ko taybatu ko laaɓal ɗo ko Darou Hijrati o wi ɗum ko galle fergo o wi taybatu ɗa ko laaɓal o wi tawbatu ɗa ko tuubu buye omo tubana Allah yimɓe tubana Allah daiman yimɓe dutto e tuubu Allah ɗo ne kadi o wi ɗum ko karamatu karamatu ina wona kawes karamatu ina wona teddugal ɗum ɗo fof ina mofti ɗum kanko kadi wuro karamatu ngo sinca ko 1977 kanko e ngoya fof sincida hitande wotere kanko ne kadi karamatu ko nokku mo gandanɗa hoorema ceerno ne horsinno nokku o nde wonno yimɓe horsinnoɓe diine o nan ɗon gonno ɓen noon ko gonno ɗon on sanga ko ɓoyɗo e Mouhammadou Balde e Abbas Balde ɓe lasli maɓɓe ko Suruyel toon ɓe ummi on sanga ɓe gummi toon ɓe gari Saare Jobbo ko Saare Jobbo wiyete ɗo karamatu ceerno noon suɓani ɓe ceerno Adama kadi daña ko 1933 si en ƴeewi joni ceerno Adama e ceerno Sadio Diallo koɓe giƴiraɓe hitande wotere ɓe daña lasli makko ko Nereyel nder Mauritanie ko toon o jibina kankone kadi ceerno Adama ko neɗɗo kadi jankinkiniɗo nehiɗo jondiniɗo no feewi laaɓɗo labtuɗo ɗum waɗi o jangi to mawni ko biyeteɗo ceerno Ali ko toon o jangi alqur'ana onne ko kadi kamɓe jiidi yumma e baba alhamdulillahi rabbil alamina kanko ceerno Ahmad Samba Lo kanko ceerno Adama kanko ne kamɓe o yertano ɗo Darou Hijrati o jaggi laawol Cheikhna Ahmad Tidiane e juuɗe ceerno Ahmadou Baro en 1953 o ferani ceerno en 67 o ferani Madina ko ni o woni e juuɗe ceerno ha o woni e nder Madina e nder Madina ha ceerno sinci ngo ɗo wuro nayima toon kanko noon wuro karamatu ngo nde bindanmi kayit o nde tawi nden ko galleji 6 ngo yarata hakkude makko kadi e Madina ko kiloji 9 tan eyi ena hen hakkude makko e Madinul Khayri kiloji 7 eyi ceerno Adama ne kadi ko ni wonno sifa mum ko neɗɗo moƴƴo newiɗo o meeɗa luurude e yimɓe ɓe o wondi ɓe o meeɗa felodirde e maɓɓe e felɓodirde e maɓɓe kanko ceerno Adama o ɗacci sukaɓe alhamdulillahi Ahmad Tijane Mouhamad Siraju e Mouhamadoul Mansour e Abdourrahim e ceerno Ahmadou Baro e Saïdou e Aboubacry e Mouhamad Ali kanko noon alhamdulillahi rabbil alamina omo wawno fiqhune kadi no feewi omo wawno kadi lugha kono taw ko neɗɗo cuuɗiɗo min taw mboɗo andi ɗum e makko omo wawi ɗiɗo fannuji ɗiɗi no feewi alhamdulillahi rabbil alamina wonno noon on sanga gardiɗo ɗon o e wuro he e koolaɗo hen tigi ko Gellay onne kadi Gellay jogui Mouhamad Samba e Ibrahima Mouhamad Aliyu oɗo ko mo kalten ɗo haala o ko ɓiɗɗo ɓoyɗo kalanoɗo nane o eyi e ceerno Adama noon kañum e hoore mum o meeɗi kam wiide Mouhamad Saïd min miɗo yiɗi ngal ɗo dental no feewi miɗo yiɗi oɗo ceerno ala ko jiɗirmi ngal e ko jiɗirmi ceerno wona sunna o tan ala jiɗirmi ceerno ko jikkuji makko coomiɗi e makko kanko Sidil Haji Mouhamad Saïd ɗi ganduɗa bom wona to deftere ɗi jeyete eyyi ko ni gurdam karamatu wayi karamatu wonno Saare Jobbo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jarama Ceerno Sarif machallah nanama kadi famama weltama no fewi e wuro men Karamatu alhamdulillah bil alamin mbiɗen ni kala wuro haalago tan a jogoton weltare e coftal mawgal arde kadi aranede e wuro wongo ngo nde wonno kalen ko haala ko nafoore mere te kadi so wuro ngo haalama tan aɗa yiya hen golle Ceerno Lajmo Seydou aɗa yiyamo hen mbaadi makko neɗɗagal makko almudagal makko alliyankagal makko ha wawi subade ɓeɗo renɓe gonel karim wawɓe fiqhu o sencen ɗiɗo gure malade badde fayida sanne kala kodde hen kadi ko malade alhamdulillah bil alamin. Ceerno Sarif machallah alhamdulillah bil alamin en jokkat ten gimmima Karamatu paaden ko madinal khayri bisimilla to wuro mangannaɓe to inchallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno Ahmad Sambalo en beltima kadi no feewi no mbiɗa ni golle ceerno ɗe jiyete hen tan sidi meeɗima wiide Sidi Hadj Hamad Saïd hakke ko moƴƴi hakke ko laaɓe reedu neɗɗo koko fonno woroɗirde ko ɗawirde yimɓe ko ɗum o ɓuri yiɗande yimɓeɓe mi meeɗima noon wiide mbimi sa ɓurɗen fof yidde ko gandal kanko itti anduɓe ɓe o totti en ɓurɗen yidde ko jawdi o ittano haalisaji e otoji e lamɗamuji o sarsa o totta yimɓe fof kanko Sidi Hadj Hamad Saïd ko noon Allah waɗimo ɗum waɗi noon tawde a wini no mbiɗa golle a siftini kam ɗo ko mawni par ce que sabu tabarakallah Sidi Hadj Hamad Saïd radiallahu taala anhu o sincirno gure ɗe tan ko haɗe golla e diine o e sunna o e tijjaniya o ko kanji tati jadata ɗum waɗi o wi kam Mouhamad Saïd tokora am min mi wurata e nokku ɗo ganduɗa diine am e sunna am foccota ko ɗon o wi kam ni min o wini ɗum ne kadi o wi noon yimɓe hewɓe kono wona ɗum jinnomi haalde Ceerno Ahmad Sambalo so tawi ceerno sincirno gure ɗe ko ha waya noon wonira noon siforo noon wuurda noon ko waɗi e mbaɗata noon min cikkannomi kay so neɗɗo yiiɗi aynude nayi ko nder ladde yahata cikkannomi sa soppiɗo guesa koma woni aɗa yiiɗi remde ɗon maaro mbaɗa ɗon maaro walla mbaɗa ɗo gawri walla mbaɗa ɗo guerte walla mbaɗa ɗo banana ɗum ɗo fof hunde fof no woodi ko moƴƴata ɗon e ko moƴƴinta ɗum noon sa soppi to mbaɗanɗa maaro to a wi toon to mbaɗata guerte maɗe jogorani fewde wona noon e darbil misali masalan gure ɗe ko cincirano ko yo ɗe mbaɗ ɗum so ɓe duttanaki ɗum nden kay cincugol ngol nden ala ko nafi awa ɗum noon eɗen garanama adinul khayri